Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dendiraɓe sakiraɓe totteɓe ha Jaygol Pulaku TV min dendirawo moɗon Salih Hassan. Mi wari ha mi matina on ji ɓangal sakirawo Adamu Haruna. Bandiraɓe kala tawteɓe Jaygol Pulaku TV kana imi dinna on imi hofna on kana imi matina on Adamu Haruna waɗe ɓangal waɗe tegal lewru nangaydu lewru nangaydu ɗo e balɗe noye kenan ɗuɓɓade ke waɗugo nangaydu 20 maaru seɗɗa anjum min garmi mi matina en bandiraɓe. Yewwa ɓacinta ɗon kamma emin godi jeyi groupe jeyi mariage Adamu Haruna tagu to ha e mari haaje a yarare jeyi les video ɗo e wodi link je ndesanemi on e natta je groupe ɗum ko kuma matat je numéro ɗum tanta wolwani numéro ɗum o tanmi watugoma nder groupe ɗum. Woɗi on jarama denɗirawo moɗon Salih Hassan. Bandiraɓe assalamu aleykum.